assalamu alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum yeɓoɓe Pindi TV. On calminama, on jurama, on ñagama duwa, on neldama duwa. En calmini foof, en juurima foof, en calmini hilifaɓe diine, hilifaɓe men aada, kamɓe foof en calminiɓe, en juurimaɓe no hannirta ni. Jetten jarnen sababuji men kala, jetten nene, jetten baba, jetten foof, kala ko takki en ko taari en jetten ɗum no hannirta ni. Mbiyen bandiraɓe kala yeɓoɓe Ayowa Pindi TV, en calmini ɗum, en calminali ɓurɗi ummiɗe e nder ɓerde, tawi tan dikki fayi koye nder ɓerde. Mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin, kadi dañde faktande joɗade ɗo wadde yewtere meɗen, yewtere nde gowɗen subade kala saaha. Nder yewtere woni holan, woni yewtere gooɓe jiile. Gooɓe jiile noon sen mbi ɗum ko raki wañ debbo mo demet yaadude hen e banum gorko mo garli worgo, tawi kañum dusodirten e yewtere nde. Hande noon eɗen jogui koɗo tedduɗo, so tawi kokoɗo jeeyaɗo toon to Demerdiri wuuro Caski Lamɓe Legal Jiggoɓe. Taw noon tigui rigui eɗen gandi ko jeeyi meɗen. Ɗum noon en calmini dendagal ɓe ganduɗa kamɓe goni yeɓoɓe Pindi TV. Jetten sababuji men kala, ɓe mbi kala mo yettani sababu yettata Allah. Jetten sababuji meɗen ko joƴƴinen ɗo. Min jettu omo ganduɗa konko woni Daouda Dia, e wondude e mawɗo men Abou Samba Diop, konko e sohna Lela Diagne. Kamɓe fof jetten ɓe jarneɓe no hannirta ni. Ko wona ɗum ko totten hono mo bani men gorko Demba Ndiaye, o salminidira e bandiraɓe. Taw noon Oumar Nana heedimi ga banggue nano. Demba Ndiaye, bisimilla ma, calmodira e bandiraɓe no hannirta ni. A jarama sohna Raky Wagne, golle ma jooɗi peewi. En calmini bandiraɓe foof e kuuɓal, kamɓe fof ɓe calminama, yeeɓoɓe Ayawa Pindi TV, wonɓe ɗo e nete leydi Sénégal, hay caggal leydi Sénégal, kamɓe fof nete ɓe calminama. Ɗum noon accuma bismiɗa. E noon tigui gorko mo garli worgo, golle ma jooɗi peewi. Yajanta en so wona rokkude Oumar konngol salmodire e bandiraɓe. Taw noon mbiɗen hannde ko koɗo men bismiɗen, saabu ɓe mbima koɗo so are galle foti ko teddinede. Oumar Ba, bisimilla ma, salmodire e bandiraɓe Oumar Ba. Ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe, bandiraɓe funnague hirnague, ɓe sahale ɓaleri, caggal nde jettuɗen Allah ilallahu taala baɗo ko wela. Nde wela ene welira dokkuɗen sembeji e kattanteji gam nemorade. En juule bajjo Aminata bi Abdoullahi Ndiol Makka, gote ɓuure siyankoɓe timmode nulal, khatimi anbiyahu. Noon tigui jettirten hono nene baba, nde tawno ko kamɓe kadi goni sababu wodede men ɗo e adunaru ndu. Kono ɗum ko en calminiɓe ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe ay hettiyankoɓe men Pindi TV. En calmini haralleɓe ɓe, en calminiɓe ɓe ganduɗa tigui rigui ko fanniyankoɓe hay jaydiyankoɓe, kam fof ɓe calminama e mbaddi kuuɓal. Kono ɗum ko yettude Allah no feewi, nde hokki en kadi ko ganduɗa ken mbawa hokkude koye men, o waɗani en ken mbawa kadi waɗande koye men. So hokkuɗen cellal, hokkuɗen kattanteji ha mbawɗen kadi joɗade ɗo gam yewtide bandiraɓe fulɓe, fulaɓe lamɗam, yaroɓe ɓiraɗam, tuftortoɓe kaɗɗam, heɓe wadde keɗɗam e dow kaggu. Kamɓe fof ɓe mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mamma Raky. Allah jarama, jarama ɓinguelam, golle ma jooɗi peewi, a weltanama no feewi. Kadi en mbi bandiraɓe kala en mbaɗiɓe erago tigui rigui. Taw noon yewtere meɗen mbiɗen ko gooɓe jiile. Gooɓe jiile noon koko renda, te ko renda noon heewi ko feccede. Ɗum noon en peccodirta e nder koye meɗen. Hande noon toɓɓere men min dutto e gorko mo garli tigui rigui, o toɓɓana en toɓɓere nde no hannirta ni. Gorko mo garli, konngol e yeeso ma. Allah jarama, jarama sohna Raky Wagne. Toɓɓere nde hande toɓɓi koko wiyete ko hoddiro Allah e feere innama ade. E hoddiro Allah noon so wiyama ene yaaji, e won kadi ko faydata e hoddiro Allah taw ko feere innama ade. Ɗum ɗon jiɗɗen hande yewtude holno yimɓeɓe keftodirta ko wiyete ko hoddiro, e nde waɗata e innama ade, e nde waɗata e gurdam innama ade, e peeje innama ade nandoje e hoddiro. Ɗum noon somi artiri e maɗa mi nandoma holko tagui innama ade e wawa heptinde hoddiro Allah e feere innama ade. e kay hoddiro Allah Demba, yimɓe kala ne keewi wadde hunde kala ko neɗɗo waɗi so feewi wiye ko neɗɗo damo wiye ko kañum waɗi. Min ko teskimi hande e rendoji meɗen, kala ko neɗɗo waɗi ko feewi damo wiya ko kañum. Kala ko boni wiye ko hoddiro Allah. Taw noon eɗen keewi nande e mawɓe meɗen en mbiya ha lewru maaya e yo Allah e Allah
won noon wiyata hor wiyam noon taw noon Allah wiyata hor wiyam noon so tawi ene wawi wiide hor wiyam noon ni kono woppirte noon saabu eɗen gandi konko tagi en ha paari kono konko ɓuuri en wadde ko wiyete ko jogade jamburu e neɗɗo foof o hokka muɗum fodde muɗum ha timma taw wiyani ɗum hor wiyam noon kono so tawi ngo wiyanno hor wiyam noon kono nandeyam ñin fof wi ɗum hor wiyam noon ɗum noon tagi kala ko neɗɗo waɗi feewi ndamo wiya ɗum ɗo ko min waɗi kala ko waɗi ko boni walla ko waɗi ko fewani wiya ko hoddiru Allah taw noon hoddiru wiyata hor wiyam noon ɗum neɗɗo tagi ne wiya kala saaha yimɓeɓe ne kewi jogade kala ko waɗa wiya ko hoddira taw neɗɗo o kañum waɗata en nani ni e mo ganduɗa nalanke goto wi neɗɗo ne yimɓe ne kewi wiide ko hekewi fof wiya ko hoddira taw noon hoddiru ndo ko an waɗani hoorema ɗum noon hoddiru Allah ne yaaji Allah kam kañum ko tagi fof innama aade ɓuuri hen horsinde kono innama aade kadi saaha ene fawa mo ganduɗa ko muusi fawa ɗum ko metti so yimɓe gummima mbiya ko hoddiru Allah taw ko an wela waɗi ɗum kono Allah noon eɗen gandi e jamburagal makko konko e hakkude meɗen o waɗi hen ko wiyete ko jamburagal makko ha timmi ɗum noon ko enen poti ƴewde e nder koye meɗen e nder rendo men hono pewditen jikkuji men ɗi ha ganduɗa ko heewi ene wawi ummade e meɗen mbeɗa sikki momi artir konngol e ma gorko mo gardi worgo a jarama sohna Raky Wane ɗo kalɗa ɗo ko hunde e yimɓe ne poti yultade holko wiyete ko kañum woni hoddiro Allah e ko wiyete ko feere neɗɗo nandode e hoddiro Allah saabu so tawino tawino kala ko kewi ko hoddiro Allah Allah yamirta neɗɗo yo wujjo junngo mum taƴe mboɗo sikki Allah hoddirta e neɗɗo yo ya wujjoya junngo makko taƴe ceerno Oumar Ba ko tagui joni so tawi Allah hoddiri e neɗɗo ɗum heeɓi hay nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam Allah hoddiri oɗo neɗɗo ko yo ɗum ɗo ngal ɗo ñañal kanko jeeyi ɗum Allah hoddiri e makko ɗum hoddiru ngo noon fayi koye meɗen fayi koye rendugo ko tagui en jawata famde e ngoɗon hoddiru Allah eyyi ko noon Allah jarama Raky Wane en beltanimomo no fewi ma mbiyen ni en kormimo yiyande makko kadi namdal magal ko namdal baɗgal fayida to banggue hoddiro Allah enen ken finɓe walla ni guilen cuwa jibinede en nani konngol hoddiro Allah noon ene yana e moni kala e meɗen so jaam so jamalun kala ko wawi hen wonde kala no wawi siforade hoddiro Allah moni kala e neɗɗo ine yana e muɗum enen noon no mbiruɗa ni hoddiro Allah enen e oɗo jamanu ma mbiyen ni yimɓeɓe donki famde holko firti hoddiro Allah voilà koma yimɓeɓe paama holko firti hoddiro Allah ɗi puɗɗo andude jaɓa Allah e joni an e pour tan paama joni pour saɗa walla yimɓeɓe ɓaade yimɓeɓe ko ronkuɓe famde holko woni hoddiro Allah e yimɓe holko ronkuɓe andude ko Allah hoddiri e ko neɗɗo hoddiri joni eno pamirta tan masalan e holno pamirta holko woni hoddiro Allah tigui rigui ha yimɓe paama ɗum e ko nanguɗa e hakkille ma e hoddiro Allah ko hunde nde ganduɗa ko jippiɗe neɗɗo guila e gurdam muɗum guila e dañal muɗum guila e donkal muɗum e ko wawi gollade foof e ko wawi wadde foof e jaɓɓal muɗum foof koye hoddiro Allah jeeya hoddiro Allah noon ina are ma guila suwa toɓɓede guila suwa arde e aduna o nden hoddiro Allah koko taga e maɗa sabu neɗɗo ko hoddiro Allah neɗɗo ko hoddiro Allah kala jaɓɗo hoddiro Allah jaaɓi Allah neɗɗo ko hoddiro Allah jaɓani hoddiro Allah on jaɓani Allah eyyi firti noon hoddiro Allah jeeya ko e gueɗe Allah ko Allah waɗi ɗum e neɗɗo wona neɗɗo waɗanta ɗum hoore muɗum to banggue dañal to banggue doole to banggue sembe to banggue ɓiɓɓe to banggue ko ganduɗa dañde yimɓe e wasde yimɓe foof koye hoddiro Allah jeeya wadde noon yimɓe donki famde ko firti hoddiro Allah ayno Mamma Raky wiiri ni wonde yimɓeɓe ine donki famde ko firti hoddiro Allah jeeya jomum waɗa gueɗel gotel nguel ganduɗa ko mooje bere wiya ko hoddiro Allah woni ɗon mbaɗa bonande ma ha para gujja an wela an teyi ɗum gujja ha para mbiya ko an ɗum ɗo ko hoddiro Allah woni ɗo en te jinnaɓe ma ɓe gara jante maɗa mbima ɗum ɗo ko hoddiro Allah woni te ɓe ganda ɗum ɗon ko hoddiro Allah Allah ko Allah waɗantuma ɗum Allah noon kañum a ñaani jiyaɗo muɗum kala komo waɗe jiyaɗo muɗum on ko saabi omo waɗira ɗum kono noon yimɓe donki famde holko firti hoddiro Allah e wonde ko ganduɗa tigui ɗeɗon daroɓe ara sohna Raky ayi ko ceerno Oumar Ba haali ko vraiment tagui kam artude maɗa en tant que debbo en tant que jinnaɗo ko yimɓe mbiyata hoddiro Allah ko ene heewi ko nandi e hoddiro Allah taw wona hoddiro Allah par exemple o haali o wi neɗɗo waɗa peeje mum bonɗe walla waɗa goykaji muɗum eɗen kewi yiide kadi ko jamanu jeeya suka debbo taw o neehi ko needi ganduɗa hoore ma ko needi belantere koye makko walla ko bellitanaɗo needi ndi fewani
o waɗa heen gandanɗa mana hoorema gueɗe kamniɗe haw dañi heen haw firguito heen ko wiyete ko suko debbo o firguitima wayno ɗeɓoto wonde gacce e makko ni wooda nodduɓe mo nder mbiya ala ɗum wona gacce ko hoddiro Allah tan alama heɓani ɗum an holno pamirɗa o goɗon hoddiro eyyi aɗa andi Demba Ndiaye ɓe mbima hoddiro hecci tagore balle 50 e taw noon ko Allah waɗata ko gueɗe muɗum ene weela ene welira ɗum heewi hen noon ɗum ɗon ko hakkude neɗɗo o e hoore muɗum hakkude neɗɗo o e Allah so tawi yimɓeɓe inniri ɗum ko hoddiro Allah konko andi ko belenteje makko waɗi ha ɗum heptima konko andi waɗi ko puntaɗo ha ɗum heptima konko andi woto baɗɗo peeje ha ɗum heptimo walla puntuɗomo walla tottuɗomo ko ganduɗa hoorema o fotani ɗum wadde ha ɗum heptimo ɗum foof hande ɗum fof nawrete ɗum koye hoddiro Allah saabu en heewi neɗɗo mo ganduɗa hoorema aɗa en nani ñokkani Djiby Selli o waɗi e tarifu makko o wi so tawi jinɗo jaali deɗɗo tawno ko gawdade puddani en nani ñokkani Djiby Selli kanko e hoore makko o waɗi ɗon ko wiyete ko ɗum ɗo no wiyeteno darsu mo ganduɗa hoorema enen foof hande eɗen kutoro ɗum ɗum ɗon ko gueɗal kal ganduɗa Allah tiimi yimɓeɓe konko ɓuuri andude mon hen foof ko hol koyngal ngal jaɓɓata holko mbatta ɗum selli noon o konko oɗo mo ganduɗa ñokkani Djiby Selli yo Allah yurmomo yaafoma yo Allah harnumo aljanna o waɗi ɗon darsu ɗum noon en mbi sikki ɗon en mbawata jumpude ɗon ha goɗɗen hen no feewi eyyi gasi saabu ñokkan wi so tawi jinɗo jaali deɗɗo tawanno ko gawdade puddani ça veut dire kala ko hiña ma wonko ñawi ko tawa deppone eyyi joni noon sohna Raky pour tan balla en mi arta e Ceerno Oumar Ba hoddiro neɗɗo beele neɗɗo aussi kanko o hoddiranta hoore makko ko fewani o yiiɗa ɓaggade hoddiro Allah hol peeje gonɗo e nder ko neɗɗo waɗata ko fewani beele Allah no hoddiri neɗɗo yo ko fewani walla ala aɗa andi hoddiro ɗo jaaɗen ɗo hoddiro ɗo taw neɗɗo ne hoddirani ɗum ko fewani ɗum ɗon mbeɗa sikki neɗɗo e belenteje muɗum tan waɗandi kam ko wiyete ko joni joni ɗo kalɗen ɗo natɗen ɗo a matiére ɗo ɓiɗɗo kam ko Allah tagat wona Raky woni tagatnoɗo ɗum hoore muɗum wona Demba Ndiaye tagnoto ɗum hoore muɗum wona Oumar Ba wanna ɗum hoore muɗum ko Allah tagat ɗum saabu Allah nde tagat ɗum nde waynakima saabu so wayninoma ene wawi ɗum taw wonata kono noon en jii ɗum ɗon ha hande eɗen mbawi nawtude ɗum to hoddiro Allah to saabu ko Allah hoddiri ɗum Allah yiiɗi addude nde ɗon toɓɓere addi ɗum hayso ko nde toɓɓere ɓalere nden konko wonko yiiɗe toɓɓere nde saabu ko innama aade wonko yiiɗe toɓɓere nde heewiɗo teskiɗen ɗum nanɗo en hande e rendo ngo taw ko ɓe ganduɗa hoorema ko toñaɓe walla ko waɗaɓe e goɗɗum ɗum waɗi ɗum ɗon hande sen mbi eɗen goɗɗoy hen walla eɗen jumpa hen men ma won toɓɓere nde ganduɗa hoorema ma waɗa sensible ha ɓurta saabu ɗo heewi ko neɗɗo waɗi goɗɗum ko hoddiro belenteje hoore muɗum taw ko indiri ɗum hoddiro Allah taw wona hoddiro Allah taw ko neɗɗo waɗanta hoore muɗum ko ganduɗa hewde wiya minde ɗum ɗo ko hoddiro Allah hoddiro yaneyam a faami so wonano hoddiro Allah ɗum watta kono hoddiro ha hande ne woodi keddoɗen e hoddiro Allah Demba Ndiaye ko hunde wonde tan kono heddoto noon ko jomum won koyɗe ɗe jogui ha teskama en hayso tawino ɗum yettima ɗum yimɓeɓe jirta ɗum hoddiral mbiyata ko belenteje makko an ɓe ganduɗa hoorema yeeyoɓe koye mumen ɓe wonɓe e beddaji a yi hono gariɗo wima ko hoddiro Allah anani a yi kay jooɗiɗe e galle baba meeɗa yaltude fini woodi ko dañno wiye ko hoddiro Allah ɗum addi hoddiro Allah ngo eyyi beele hoddiro Allah kadi wona ɗon ɓurata feeñude par ce que tawi ko wayno joni ɗo Ceerno Oumar Ba hande Ceerno Oumar Ba aɗon pettude hande e demen naɓe e ko wuuro mon pettude e wuuro wongo bal on mbaɗi peeje foof on mbaɗi kala ko poɗɗon wadde e match o on petti ɗum kono noon Allah hoddirani on kaw kono kam kala ko fonno waɗede kam e moƴƴere ha mbawon hawde on mbaɗi ɗum kono noon Allah waɗi ko ɓeeto kay ɗum ko hoddiro mais aussi neɗɗo so tawi o woni e gurdam beele so tawi o joguinima ɗum gandanɗa man hoorema gonka moƴƴa beele maw so firguitima hen beele wona ɗum foti wiyede hoddiro Allah so tawi gaga yeɓade makko arani e arandi Demba hoddiro Allah no mbiruɗon ni kam mbaɗa sikki sona ko eɗen defto hen kono noon hoddiro Allah kam ko neɗɗo kam ala neɗɗo ko kañum tan waɗat fewjanto hoore mum bone kono Allah kay fewjanta neɗɗo bone ay Allah kala nde waɗi neɗɗo o addir ɗum e peewal nde o tagimo nde o tagimo komo laaɓi cer koma yimɓe jippi e aduna o nde puɗɗi wadde golleji bonɗi fawi noon e yimɓe neɗɗo o mbi ɗum ɗo ko hoddiro Allah woni ɗo hen jaɓi ɗon Ceerno Demba jaɓi ɗon aɗa andi hoddiro Allah ko
hunde nde ngannduɗaa aan mbaɗɗaa ko wonaa e teere eyo a tinaani a maataani ɗum ɗo kam ko a welaaka eyi ɗum ɗon ko Allah tan waɗiri noon alaa ko mbawɗaa heen so a diw so a sor so a dogii no mbawɗaa wonirde fof ka keɓoo ɗum ɗon koye jeyaa koye hoddiro Allah hoddiro Allah noon ene yana e guurɗo ene yana e maayɗo matawde min wima ene yana e guurɗo on mo ngannduɗaa tigi ri ko gonɗe e ndeer galle a faami konko ñammintu galle o fof konko kadi yarnata galle o fof konko holtinta galle o fof to baŋnge moƴƴere ko konko waɗata e galle o kono noon yimɓe mbatti jinɗinde heen goɗɗum woni haasidaw eeyi aan bonnanaa neɗɗo haa para jinnaaɓe ngara mbiya ɗum ɗo ko hoddiro Allah haasidaago e hoddiro Allah wonaa gootum ɓe horo njaawondir ɗum a haali haala mawka haasidaago moƴƴaani mbaɗa huunde bonne pawa ɗum e Allah mbiya ko hoddiro Allah aɗa anndi kam waɗataa ko bonni Allah kala mo ngannduɗaa ene waɗa ko moƴƴi wallata ko Allah haali gooɓe walla timtii koye Allah walla woni koye gollaaɗi ko Allah wii ko ceerno Oumar naftiraade konngol ma sohna Raky ay ko ceerno Oumar haali ko wasde jaɓde hoddiro Allah ene addana neɗɗo wonde haaside ni mais ɗon sohna Raky aɗa anndi ɗe aussi gorko ene waɗɗi e muɗum so tawi waɗɗinaaka e muɗum kam ene waɗi e muɗum dañde rewɓe nayo masalan kono hannde aɗa heewi kadi yiide kadi debbo jeewowo machallah jewɓe fof ko moƴƴuɓe debbo jeewowo woni heen noon jaɓoɓe tan nawlireɓe e lembel kono tan wonɓe ngannduɗaa kadi so tawi tan joom galle mum yaaɓani dañde lembel wiya tan loppe ɗum woodata walla so tawi ne welduno e joom galle muɗum kanda joom galle mum wi ɗum lembel wayata han kadi ko hakkude mum e joom galle muɗum ko haasidagal woni ɗon jaɓata debbo o ara ɗon ene ɗon ɗum nen ko wasde jaɓde hoddiro Allah par ce que Allah hoddiri e neɗɗo yo dañi rewɓe nayo ko tagi rewɓe jaɓata tan kañumen ene jaɓde ngoɗon hoddiro ko tagi ngon hoddirta de mabɓe ceerno dembo aɗandi bisimilla aɗa anndi ɗon ɗo jaɓɓuɗaa ɗo to baŋnge nawliigu ɗon koko hoddira ɗum koko hoddira gorko o yo daña haa rewɓe nayo kadi ɗum ɗon ko Allah yamiri ko nulaaɗo Allah kañum e sunna muɗum yamiri kono noon wonɓe ngannduɗaa jaɓaani Allah ay mo jaɓaani dewgal jaɓaani Allah ay dewal Allah ala wonɓe ngannduɗaa ko rewɓe tan keewi wadde ɗum o fof wona wonɓe ngannduɗaa kam rewɓe zeraɓe ko rewɓe tan keewi sala ɗum woni worɓe kadi nawlira haa para ene nawlira haa para ngannda ko Allah hoddiri e mumen nawligu ngu walla kadi mbaɗira nawligu ngu tan pour la forme walla kaare nawliri tan nawliri sababu ɗum ɗon hoddiru ngu Allah hoddiri ne pour dañde nayo walla taroɓe jejjito ɗum ɗon sabu aɗa wawi jiɗa wiide ko gorko nawlirta walla hoddirani ɗum jiɗa wiide wadde non wonani nawlide ɗo gorko jejjiri hoore mum ko Allah hoddiri nawligu mum o wasa jagguide nawligu ngu no fotiri ni ha debbo makko jeewa dañe accès ha bonna dewgal ngal eyyi kono aɗa anndi ɗon kadi no mbiruɗa ni ay to baŋnge nawligu to walla dewle ni mbiyen heewi arde koye rewɓe ɓe ay enen worɓe ɓe ngala caɗele eyyi wona pour noon sinkude worɓe ɓe enen cinkani worɓe ɓe de en nanganani junngo worɓe ɓe kono noon wonko ngannduɗa ala Oumar a sinki worɓe ɓe saabu a sinki worɓe ɓe tagui so a wi minen worɓe ngala ella te ellaji ɗi fof capantare tati ɗi fof ko worɓe ɓe jogui mbaɗa kalɗen koye hoddiri noon mbasen nadde mbasen yaade ɗum ɗo mbasen wona sohna Raky accu tan jofna an ho tagma wiide ko tagma wiide ella ala e worɓe kono jeewo anda hoddiru so annduno hoddiru taade ɗiɗoɓal ari yalti e makko taade koye dewal Allah jeeya o foti ko jabde hoddiru woni ɗon kono noon wonɓe ngannduɗaa tigi calima ha bonnori dewgal ha jarani ɗumen hunde fof ay ɗon daguɗon ha tiiɗo wonɓe ngannduɗaa jeewo mo ngannduɗaa min gueruji kewɗoji ɗi fof jiiɗi gonɗe hakkude dewle ɗe gonɗe hakkude nawlugi ɗi ko jeewo heeɗude idade werlade kural ko tagi kanko o jaɓani kanko joom galle makko ittimo ɗo foti ittimo ɗo addimo Allah waɗɗinimo ɗum so dañi yo addu lembel wona yawdemo de wona anjemo de wona fewnande ko Allah waɗɗini e dagni joni joom galle makko nde addi lembel nde ko ɗon woni ganduɗa o natti dañde jaam eyyi waɗo on ɗon fof nan ɗon guila yaade ene werloga en affaire uji ne werloga fof nan nder eyyi fofine heen ha tan hana hunde herƴe fofine heen aɗa ceerno dembo wona est ce que wona jaɓde wonde hoddire e haasidagal ceerno dembo enen en bonnani rewɓe ɓe wonɓe ngannduɗaa kañumen en jooɗnaani ko ngannduɗaa gonka maɓɓe ni soofi e galleeji ɗi so a jaɓaani hoddiro tan woodata ko bonnanma on debbo ne haamni noon kala ka jaɓaani hoddiru so a jaɓaani ɗum tan ma wot ko bonnanma geɗe ma fuɗɗi noon koye nawligo noon eyi kono min mbaɗa yooɗane woni heen rewɓe
wonen rewɓe so tawama tan jaggirtu ko jantude maɓɓe o ko kamɓe jiidi umma e baaba ɗon ko jabde hoddiro woni ɗon ay sa jaaɓi hoddiro tan gueɗe ma fof pewat est ce que ɓe keewi est ce que rewɓe waɗ noon keewi kono arandi enen en mbawa limde ɓe en mbawa limde ɓe wonde rewɓe ɓe ko moƴƴuɓe walla ɓe ko bonɓe en mbawa tongude ɗum kono noon kala ko jiiɗa e aduna ma yi tan bonɓe ɗo ma yiɗo fewɓe ɗo en wadde noon enen jiɗɗen tan ko enen taade ko ɗum woni darde meɗen enen ko joƴƴinen ɗo en taade ko gooɓe jiiɗe darde mum ko wasiyade kadi ko ganduɗa jangguinde findinde jertinde ko ɗum woni darde muɗum alay saago noon enen jiɗɗen ko moƴƴinde ɗum jiɗɗen kadi ko wasiyade ɓe ɓe ganduɗa koɓe jaɓani hay so tawi limore mabɓe heewani eyyi enen jiɗɗen ko wasiyade ɓe wonde kamɓe kaɓe goni e dow mum ko yooɓe mbaylu ɗum mbaylade ndi woni holɗum ko jabde hoddiro ko ardi fof sa jaaɓi hoddiro tan ma jaggu e joom galle ma jaggu e ese ma jaggu e on mo gonduɗa ma jaggu e on mo ganduɗa ko musidɗo ma sehil ma fof ma jagge muɗum hano jaggirama ko Allah addi on ɗo e aduna o voilà Allah addi on ɗo e aduna ko yon jiɗodir yon jaggodir yon mahodir yon cañodir ɗum ɗon fof so tawi woodi hakkude moɗon tan nden ma huddiro o jaaɓe ande tigui ɗum ɗo ko Allah addi ɗum Allah jippine men ɗum ceerno Demba sifonomi eyyi joni adara sohna Raky sifonomi debbo mo jaɓani hoddiro holno wayata tawi ko debbo nawdirani Demba debbo mo jaɓani hoddiro woni ko debbo hankkadi so andi hankkadi ɗum yanema a adanama lembel walla adanama tataɓel walla adanama nayɓel jahata tan kaɗa sorto e cuuɗi seremɓe o woni caliɗo hoddiro sato sortude e cuuɗi seremɓe an a yejjiti hoorema ni ka debbo mo ganduɗa gorko ko resma e resirma yidde a yejjiti oɗo debbo ko Allah hoddiri hakkude makko e joom gallam so Allah hoddirani dewgal ngal watta ɗum ɗon foof e ejjitima etti ɗum a fawiɗa hen woni nane kalnomo e fuɗɗode haalam wonɓe gandanɗa hoorema so golle ɗe peewi ɓe mbi ko kamɓe so kala hen ko boni walla ko ɗeeɓi oñade ɓe dutto e hoddiro Allah ngo ɗum noon tawi ko kamɓe tigui mbaɗiri ɗum juuɗe mabɓe ɗum noon debbo foof noon ene foti e wattude hakkille muɗum anda joom galle muɗum so nawridi ko hoddiro kala ko wawi addude e nder galle ma anda ɗum ɗo kam ko hoddiro an noon mbaɗi ko an ade e galle o an foti wonde yumma an foti wonde jaatigue kamɓe wonɓe ɗon e galle ɓe foof jagguira ɗum ɗo ko hoddiro no Allah hoddirini dewgallam min e joom gallam ni ko noon Allah hoddiri ha dañimi ko ɓesgu mataw mo jogori dañde ɓesgu mo ganduɗa woɓɓe taw wona min jibiniɓe ɗum waɗi sen mbaɗi jooɗima jonde min rewɓe surtout somin jooɗima jonde fa wadde weele walla jonde sohna Mame Diarra Bousso momin hande kamen min mbawi jibinɓe ɓe ganduɗa ɓen goni waleyaɓe ɓe ganduɗa hande ɓe goni timtorɗe meɗen ɗe a jarama ay ɗon noon ɗon mbaɗa sikki ɗon kadi ɗum pour darta ɗon seeɗa foof noon koye hoddiro gonɗen ay sa wi aɗa ƴetta joni ganduɗa hoorema neɗɗo ne mantoro walla neɗɗo ne ene ƴeewa sifiɓe sifaji moƴƴo waɓeno sohna fa wadde weelen Mame Diarra en e sohna Rokhaya Daba Ndiaye en Adama Aysén ɓeɗo yende se wonnoɓe danguirno ganduɗa hoorema dewgal wonnoɓe gandirno hoddiro sa ƴeewi kamɓe fof ɓe nawlirama eno pamirmi seeɗa koɓe jamnoɓe ɗum mais hande sa ƴeewi rewɓe kadi ɓe mbeni kono ɓe jaɓani hoddiro e nino Allah hoddiriri aduna o non les féministes rewɓe ɓe ganduɗa ɓe le droit de la femme parité rewi ɗo retuɗo kala ko gorko fonno heɓde ɓe kamɓe maɓe keeɓa heɓ ɗum on dirait que ɓe jaɓani hoddirno ngo Allah hoddiri e gorko par rapport e kamɓe ko Allah hoddiri e mabɓe ɗonne kadi sohna Raky ɗora uma on ko pahla hen ko famɗa hen e arandi so tawi on dokki yeru waɓe ni kam mbaɗa sikki e nder temedere kala capanɗe nayo ɓe walla nogaso ɓe ɓe mbayano naɓe mbayni aran ko waɗi ɗum ko jabde Allah jaaɓi kadi ko Allah rokkiɓe ko hay sa jaaɓi Allah jaɓɗa ko Allah rokkuma ko woni joom galle o on so tawi a jibini hen ɓiɗɗo so ɓiɗɗo toɓɓama hen arakkine barkine arakkine andi arakkine fini arakkine jogui needi kono beele ene woodi oɗo saaha hay sine woodi ine limo ko jabde hoddiro tan eyyi arande dewle ɗe kala ko pusi ɗum kala ko bonni galleji ɗi kala ko bonni rendoji men ko wasde jabde hoddiro yimɓe noon so tawi gondi ine mbadda ko ganduɗa gañam tuumago ɗum ɗon fof so tawi woodi hakkude mabɓe eɗen gandi ɗum yahata e nokku poɗodiral oɗo yonta mo kawruɗen ko yonta mo ganduɗa ine hulɓini ko iblisaji ɗi keewi e meɗen ko yonta iblis woni holɗum joni hay so tawi julɓe ene goodi
walla rewoɓe Allah walla jokkoɓe enɗam so tawi ina goodi ina limo wadde noon ɓeɗon so tawi ɓe jaɓani ɗum ɓe jaɓani ko fewte jokkere enɗam ɓe jaɓani ko fewte ko ganduɗa mahodirde e sañodirde ɓeɗon mbawa jabde ko ganduɗa ko wiyete hoddiro Allah hoddiro Allah noon jaɓirta ɗum tan ko Allah wi ko Allah yamiri ko mbaɗa ko Allah haaɗi ko goppa ko ɗum tan woni jabde hoddiro Allah kadi kala ko arema ganda miijoɗa durnoɗa miijo ma ganda tigui Allah subhanahu wa taala fawe ma ɗum so waɗi tan mo wawi ittude ay on dañɗo o oto yurnitomo ganda ko oɗon Allah rokkimo ganda tigui ɗum ɗo ko Allah hoddiri e makko yo dañ jawdi ndi a faami kadi oɗo basɗo mo ganduɗa tigui mo ala haydara yo andu kadi ko Allah fawe makko ɗum ɗon go fof nonen jogui arsuga mo ganduɗa ko Allah waɗe muɗum leeli yawi heɓat wona noon ɓe ganduɗa ko yurnittoɓe kaake janande ɗum ɗon ko hunde ganduɗa ko caɗele woni ɗo o wasde jabde hoddiro tampere kalɗa ko gonga aɗa andi ɗum mbine kete neɗɗo so jaɓi hoddir tan wona neɗɗo poftuɗo mboɗa andi ko heddi e hojomaaji natti hewde e sohna Raky ndekete jaɓɗo hoddiro ndekete on ko joguiɗo imanagal tigui ndekete wawi jabde hoddiro eyyi so neɗɗo ala imanagal wa jabde hoddiro saabu en mbi hoddiro hecci tagore balɗe capannayyi ɗum waɗi innama aade foof ene foti ruttade e hoddiro taw noon hoddiro Allah kañum tan woni ko jasata ko kalɗo mbawɗa yaade artude ma garta e hoddiro Allah ngo ɗum noon bandiraɓe moni foof yo wattu hakkille muɗum e ko neɗɗo dañi foof ko Allah rokki ɗum ko hoddiro Allah so ko wona ɗum ko mi rokka mon konngol mbayno ɗon saabu aɓen cuure juuɗe en mbiya ɗum hojomaji min ɗi gasi Demba konngol ma cakkitigol tonguel tigol sohna Raky ko wiide tan bandiraɓe yooɓe tinno ɓe ganda aussi hoddiro Allah ko ɗum laatoto saabu so neɗɗo yiiɗa dañde gacce tan hakkude muɗum e joomum woto joomum foɗodira joomum so tawi a wi aɗa fewja e hoddiro Allah ko hoddiro Allah ngo tan laatoto te ka duttoyto to joomma an e hoorema ka hoddiro saabu nda hoddiraka nde a arani nde koddiroɗa nde a woni innama aade e wonko ganduɗa hoorema ne taga kadi hokka ganduɗa hoorema ruuhu woni mbaalu walla woni tenkere walla woni ñuñu ko ɗum hoddira an hoddira e ma ko ya woni innama aade ka joom hakkille yo yimɓe ɓe jaab hoddiro Allah kadi ganda kadi neɗɗo ne foti fewjude ko ganduɗa ko moƴƴi yaada e ganduɗa hoorema hoddiro Allah woto neɗɗo fewjan hunde hoore muɗum tan wiya ɗum ɗo ko feeram tan yo fayde hoddiro Allah yo yimɓe gartir koye mumen Allah jarama on jarama noon Demba Ndiaye Allah jarama jarama yo yimɓe gartire Oumar Ba konngol ma cakkitingol ko noon tigui ko welama tan jeede kadi yewtere nde tawno gooɓe jiiɗe baalete ne heewi machallah kadi mi hormimo jiyande moɗon kadi mi dañi hen gandal no feewi mine ngakkude gandal kam mi heeɓiɗo hen mi jangguiɗo hen fa tabarakallah kono ɗum koko yettude kadi ɓe ganduɗa tigui ko haralleɓe ɓe kamɓene so tawi haaluji men ina garda ine rewa lawol kamɓene ɓe keedani en caggal kono ɗum koko yettude Mamma Raky nde tawno kadi ɗum ɗo koye tinde neɗɗo woni ɗon ɗum noon on jettama on jarnama onon foof hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Allah jarama on jarama golle mon jooɗi peewi on beltanama tigui rigui jiyande mon ɗe machallah juɓɓi Oumar eɓe mawɓe ne kewi wiide so gande hisi ko konngudi cellude jaltata hen machallah Demba Ndiaye ko noon ɗum noon duttoɗen e hoddiro taw noon enen gandi hoddiro Allah hecci tagore balɗe capannayyi ɓeɓe ganduɗa kañum en e kala saaha enen kewi wattude e neɗɗo ko dañi taw Allah hoddirinimo rokkimo ɗum ɗon yooɓe jaɓan oɗon neɗɗo ɓe keddo e hoddiro saabu hoddiro woni foof keddoɗen e hoddiro goppen haaluji cewɗi ɗi jiɗodiren korsodiren kala ko ari e moƴƴere neɗɗo ko Allah fadani ɗum e moƴƴere jagguiren ɗum ko hoddiro Allah ko Allah rokkimo joguiɓe ɓe yo Allah ɓeydan ɗumen ha heewa ɓe ngala ɓe yo Allah rokku ɗumen yo Allah rokku en cellulal duumigal yo Allah ittane caɗele ittane caɗele renndo ngo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu